madina koolel ko wuro mawngo wongo e commune mo Ndendori kono kadi ko wuro welsindago ha ko ɓuuri ala nde tawno ko fati e cafrorɗi ha tengti e ndiyam ala e madina koolel ko yiide nden yebare ko ɗum saabi Ousmane Kane responsable politique APR président mouvement rêve rokkino yamirore kala ko jari e banggue noɓe keɓri ndiyam ena gaddi ko ɗum saabi o waɗi dawol jillu ngam ƴewtoyade oɗon liggey holto tolni nde o yetti dendagal wuro ngo e mbadi kuptidindi jaɓɓimomo bismimomo kolli weltare munen e darde makko nde o darani ɗumen. O wi en gari e nokku mo ganduɗa mo jiɗanɗen yen gar. On gari e nokku mo gandanɗa hoorema kala ko beddan ɗon hen on mbaɗi ɓe puɗɗima yiide. O wi en gari e nokku mo ganduɗa kala ko beddan ɗon hen en ji en puɗɗima yiide ɗum. E wuro ngo kay hay hunde wondani sona ɗomɗede Ousmane Kane min mbaare joom wuro o noon. O wi kanko mbaare joom wuro o somi yiɗi wiya ko Ndendori jeeya. o so tawi o yiɗi o wiya ko Ndendori o jeeya. awa min goni Ndendori min ceeɗi toon duuɓi mi hitande fof min geggat ɗo min ceeɗo e Ndendori. O wi ɓe goni Ndendori duuɓi kewɗi kala hitande ɓe geggat ɗo ɓe gara ɓe ceeɗo to Ndendori ɗo. Ndeka noon so Ndendori naajo yiɗi hebde ɗo e koolel. O wi ɗum noon wadde so tawi Ndendori naajo yaɓɓi koye ɗum ari ha ɗo koolel yidde hebde ɓe. hakke am yidde ɗum min hooram. O hakke makko kanko hoore makko yidde ɗum. mami daro hen no fewi no fewi. Ma o daro hen darde makko no hannirtini. Ousmane Kane min dari he yidde jokondirde muɗum no fewi e wallude ɗum ko yiɗi wadde dañde ko. O wi an Ousmane Kane ɓe jiiɗi dardirde ma no fewi e yidde wallodirde ma e gueɗe ɗe gummanɗa ɗe. gati ko ari ɗo ko seeɗa. O wi ko ari ɗo ko seeɗa. ni ɓe tawi ɗo koye haldu seeɗa. O wi tawɗeɓe tan koye programme ɓe goni. sinno wonano ɗum. O wi so tawi wonano programme ɗi tawɗen ɓiɗi. yiɓɓe Ousmane Kane ɓe keƴata ɗo. O yimɓe wonɓe ɗo e wuuro yiɓɓe Ousmane Kane ɓe fof ɓe keƴata ɗo e galle he. sabi ɗum. O wi sabi ɗum. ɓe gandmirta ɗum tan ko nde jaɓɓugal ngal waɗi nde. O wi ɓe gandirta ɗum kono jaɓɓugal ngal waɗi nde. ko otoji ɗiɗi garana mbiɗo. ko otoji ɗiɗi gummi Ndendori gari ha ɗo e madina koolel. laabi ɗiɗi otoji ɗiɗi gummo toon garana ɓe. ene jogui ɗo yimɓe. te woto ɓerde makko wat hen likki dakkane mo jogui ɗo yimɓe. O wima woto ɓerde ma wat cahe aɗa jogui ɗo yimɓe yo haqqille ma yet. woto ɓerde makko wat hen likki dakkane ɓaade ko ɗo gonmi. O wima woto ɓerde ma wat cahe ɓaade ko ɗo woni omo wuuri omo selli. so Allah jaaɓi. so Allah yanti hen. kala no Allah haajiri ko no jiɗirɗa ma dañiri. no Allah haajiri fof no jiɗirɗa ni ko noon tawrta ɗum ɗo. O wi nde Allah addi ɗo Samba. o haalani min haala Ousmane Kane. O haalani ɓe haala Ousmane Kane. min de mi anda Ousmane. O wi kanko de o anda Ousmane. kono mbiɗa andi Samba. O wi kono ma andi Samba. nde o yaɓɓi koyɗe makko ari ɗo. O wi nde Samba yoɓɓe koyɗe mum ari ɗo. noddumi sukaɓe wuuro ɓe fof. O wi o noddi sukaɓe wuuro ɓe fof. min mbi Samba de koye men jeeya. O wi ɓe mbi Samba de koye men jeeya. kadi Samba jeeyaɗo e men o. O wi kadi Samba jeeyaɗo e men o. ene nangodiri e Ousmane. ene nangodiri e Ousmane. kadi Allah waɗi kadi ɓe nangodiri. O wi Allah waɗi kadi ɓe nangodiri. nangen Samba. nangen Samba. nangen Ousmane ha tiiɗi. nangen Ousmane ha tiiɗo wasa ɓoccitade. min kaalen Samba goƴaji amen kewɗi. O wi ɓe kalni Samba kala ko ɓe jinno. min ɓooyi waddede hono ni. O wi ɓe ɓooyi waddede hono dani. kono kadi min dañani hono ɗum ɗo. kadi ɓe meeɗa dañde hono Ousmane waɗiɓe ko. ko min dañi e Ousmane ko. O wi ko Ousmane waɗiniɓe ko. min dañani ɗum e wonde. ɓe meeɗa dañi ɗum e politicien. ɓe mbi noon so lingu yari karaw. so tawi lingu yari karaw noon. yo yettu Allah. yo yettu Allah. yetta lawƴo o. yetta lawƴo ɗum kore. minenne kadi. O wi kamɓe kadi. emin jetti Allah. eɓe jetti Allah. emin jetti Samba. eɓe jetti Samba. emin jetti Ousmane Kane. eɓe jetti Ousmane Kane. o wi renndo ko fof o salmini ɗum o juurima ɗum. o yo ñaaguima en duwaw. o wi debbo e gorko suka e mawɗo o yafnima enen fof hakke ko mbaɗen déplacé guila Ndendori arde ha ɗo e sekkusaji ɗi. o wi so tawi ɗum ɓenni président Ousmane Kane ɓe jiɗino yiidema guila hanki taw wona ñalawma hande o. o wi haaloɓe Pulaar no mbi ko hoynantuno so tawi saymi neɗɗo koccatnoɗo heeɓi sago mum. o wi madina koolel ko jiiɗa ɗo ko. o wi eɓe jetti Allah e nelaɗo mum eɓe jetti joom wuuro mabɓe hono mbaare. o wi kanko ala particulier wuuro he wona mboɗiɗi o mbaɗa año yimɓe fof ndendi porte to makko ɗo. o wi ndeka noon so tawi o noddi yimɓe fof o haali konngol gotol ndewene kaari ko hen tan ɓe ndewata. o wi so tawi ɗum jiiɓiriɓe e juuɗe mabɓe ɓe gartata ha e junngo makko ɓe mbiyama a min de mo mbinoɗa min nde o ne jiiɓiri min.
hikande sukaɓe kalɗo haala wote jaɓugal ndendori en jaɓugal seeno paalil. O winde sukaɓe ngari ɗo kaali haala jaɓɓugal ndendori e jaɓɓugal seeno paalil. Ine fof min mbaɗi programme wuro ngo hay goto woni hedde ɗum fof min jandi. O wi kamɓe fof ɓe mbaɗi ko programme ɓe mbi hay goto heddo ɗo kam fof yoɓe jaa ndendori. min ƴeewi min ƴewndi noon min tawi omo yiɗi minen min jaa seeno paalil haso yimɓe ɗiɗo. O wi ɓe ƴeewi ɓe ƴewri o wi haso yimɓe ɗiɗo yo jaa seeno paalil. min mbaɗi taƴi tosel min jeehi seeno paalil. O wi mbaɗen taƴel toksel ɓen jeehi seeno paalil. Nde o ari ɗo nde wonkoɓe mankira ha heewi. mbawno wiide yo waɗan min ɗum min ndewa e makko walla yo waɗan min ɗum min ndewa e makko kono ɓe mbiyani noon. O wiya ɓe mbawno wiide ɓe kaalal koɓe jiiɗi ko Ousmane haala koɓe yiɗi ko waɗan ɗum soɓe gayni ɓe mbaɗa ko baddano so gaysni ɓe certi kono ɓe mbiyani noon. minen komi yiɗ Ousmane tan miɗen jaada e makko. O wi kamɓe ko Allah tan ɓe jiɗiri Ousmane eɓe jaade mum. ko Allah yiɗi min hen fof min keɓa. O wi kala ko Allah yiɗi hoddude hakkude men Ousmane waɗana min ɗum. mawɗo leydi ne heewi poste uji ɗi waɗata yimɓe. O wi mawɗo leydi ne heewi poste uji ɗi waɗata yimɓe. kono ne heewi poste uji goɗɗuɗi mum. ene woodi poste uji goɗɗuɗe mo kanko mawɗo leydi o. tawi no wona yidde e sehilagal woni hakkude makko. o so tawi wona yidde e hoolare e cehilagal woni hakkude makko e Ousmane. o waɗata Ousmane conseiller makko si poste uji goɗɗi ne o watta Ousmane conseiller makko si poste uji goɗɗi kewɗi ne ngoodi. wadde kala kene waɗe kamɓe disnodir. o ɗum noon wadde kala ko mawɗo leydi o ene waɗa ko Ousmane ɓe disnodirta. ɗum noon so on naatiɗo en ballimo jaɓɓade. o ɗum noon so tawi on naati diwan o en gaari en balli Ousmane jaɓɓade. nde min jooɗi min jewtidi caggal ɗum. o wi nde min jooɗi min jewtidi caggal nde mawɗo leydi o hoori. min gandi onon kon yiɗɓe Ousmane tigi. o wi min gandi onon kon yiɗɓe Ousmane tigi. Ousmane ne kay andi oɗon jiɗi ɗum kañum ne yiɗi on. o Ousmane andi oɗon jiɗi ɗum kañum ne yiɗi on. nde wannoon hay goto faltanoki diwan golle ɗe o waɗata banggue ɓamtare ɗe ko baɗowo tan. o wi nde wonno golle ɓamtare ɗe Ousmane waɗata e commune ɗe kanko baɗowo tan hay goto faltaki. kono kala ɓurɗo hollirde yidde muɗum ene ɓuura yawde waɗanede e nden ɗon ɓamtare. o wi kala ɓurɗo hollirde yidde mum e makko ene ɓuura yawde waɗanede e nde ɗon ɓamtare. nde min jotti min mbi madina koolel de ko yiɗɓe en. o wi nde min jotti min mbi madina koolel de ko yiɗɓe en. ɗo min tawi wuuro ngo ena manka ndiyam. o wi ko ɗo min tawi wuuro ngo ene manka ndiyam. o jolni junggo e poos makko o waɗani on ndiyam. o jolni junggo e poos o fooɗa noon tiwo haa ɗo e nder wuuro he. minen gaddi ɗum ɗo. o wi ko minen gaddi ɗum ɗo. kolluɗon on beltima. o wi kolluɗon on beltima. kono oɗon jiɗi yiide Ousmane. kono onon noon on beltima kono ɗon jiɗi fawde guite mon e Ousmane. ɗum noon min gari min garde Ousmane. o ɗum noon jeeyi ñalawma hannde o min mbaɗi délégation min gari min garde Ousmane. ha yeeso noon ko laawol. o wi ha yeeso noon ko laawol. mbeɗa andi onon wonɓe ɗo ɓe on jamfataka. o wi omo andi onon jooɗiɓe ɗo ɓe on jamfatako eɓe garani ɓe fof. Ousmane ne kadi mbeɗa andi jamfataka. caggal nde yimɓe wuuro ngo kaali weltare munen nafoore ɗamɗo ndiyam ɗam Ousmane Kane addi e madina koolel jogori naftude ɓesgu ngu ɓe jokki yewtude ko fati gawrugol nde ɓe liɓi ko nden Ousmane Kane sajjiti konngol ngam haaldude e maɓɓe kañum holko woni jaɓɓal mum politique nde tawno politique mum wona politique politicien ko politique de développement. président Ousmane Kane wi salmini ono fof. salmini bandiraɓe madina koolel fof. o wi o salmini bandiraɓe madina koolel fof. min salmini joom wuuro. o wi min calmini joom wuuro. kadi ɗo henne mbaɗa softere garami ɗo. o wi ɗo somo ara ɗo mo jogo softere no feewi. min gari ɗo dayi ɗo laabi kewɗi. o wi laabi kewɗi min gari ɗo. ha tengtinde min ƴewanta ɗo Macky Sall laamu. o wi ha tengde min ƴewatno président Macky Sall laamu. ɗo min gari ha ɗo jamma. o wi ɗo min gari ha ɗo jamma. mo sikki hay babiraɓe gami ɗo. o wi mo sikki hay babiraɓe ɓe gami ɗo. ɗum woni finde wonno ɗo. o wi ɗum woni finde wonnono ɗo nde. on saha kadi. o wi on saha kadi. e ko woni ɗo ene seeno paalel hewɓe taw gondano e Macky Sall. o wi ko heewi ko wonno ɗo e nder seeno paalel wondano e président Macky Sall. wonde wota gasi. o wi konde wota gasi. min jii résultat moɗon. ɓe jii résultat moɗon ɗon ngoɗo wuuro. min gandi koye komin keeɓi toon ko. o ɓe gandi koɓe keeɓi ɗo ko. komin keeɓi seeno paalel ko. koɓe keeɓi seeno paalel ko. ko ga ummi. ko ga fof ko ɗo ummi e wuuro he. par ce que on saha wonɓe ɗon ɓe hannde ɓe. o wi on saha wonɓe ɗon hannde ɓe. koye président Abdoulaye Wade gonduno. koye président Abdoulaye Wade ɓe gonduno. ɗum noon. o wi ɗum noon. hannde min somi ari ɗo. o wi hannde kanko so waɗi déplacé o ari ɗo. eɗen jiilo nokku o. eɗen jiilo nokku o. woni commune o. woni commune o. on jaɓɓimami ɗo. on jaɓɓimomo ɗo. ko hunde wattude tan. ko hunde wattude tan koko wanno. gaddude kam addi candidat muɗum woni président Macky Sall. o wi gaddude candidat mum woni président Macky Sall. on jaggini ɗum. on jaggini ɗum. ha laamima. ha laamima. somi ari ɗo en hannde on jaɓɓimami. so tawi o ari ɗo hannde on jaɓɓimomo.
andu ko yidde gonga e gonga o wi maw andu tigi ko yidde gonga e gonga woni ɗon e kadi programme uji ɗiɗo ɗe mbatten ɗi o wi kadi ɗiɗo programme uji ɗi mbatten ɗi ɗi ko seeɗa ɗiɗo ko seeɗa ko ha yimɓe gowodira tan ko ha yimɓe gowodira tan ha yimɓe gandira ha gandodiren tan fof tesko goɗɗo o wi mone men fof tesko goɗɗo kono programme uji kewɗe goɗɗe politique ne keewi o wi kono programme uji kewɗi nani e nder politique ɗum ɗon ko ma yimɓe cuusodira o wi ɗum ɗon ko ma yimɓe cuusodira mbawa halfodirde wonen konngudi mbawa halfodirde wonen konngudi mbawa halfodirde wonen programme uji mbawa halfodirde wona hen programme uji par ce que hande ñalawma hande o wi ñalawma hande o wona mo jiiɗa fof mbaɗna programme wona mo jiiɗa fof mbadda ɗum programme no heewi ko woni hen nder ene heewi ko woni nder ɗum noon ɓe ɓurɗa hoolade ɓe o wi ɗum noon ɓe ɓurɗa hoolade ɓe e ko ɓen mbaddata wonen gueɗe ko ɓen mbaddata wona gueɗe e hanki wonto min kaldanno o wi hanki wonto min kaldanno woodi winoɓe hamin jiiɗi arde woodi winoɓe amin jiiɗi arde kono wonko min jiiɗi wonko min jiiɗi min mbiɓe ala o wi min mbiɓe ala min liggorta ko noon minen min liggorta ko noon eɗen gondi eɗen jaada eɗen gondi eɗen jaada ko Allah yiɗi en fof ndenden ko Allah yiɗi en fof ndenden komin jii fof jiyon komin jii fof jiyon komin memi fof memon kala komin mimi memon komin nani nanon komin nani nanon noon min liggorto ko noon minen min liggorto kono so woni kono so tawi woni ko mamin mbaɗa noon hunde ndewana amen ko mamin mbaɗa noon hunde tan nde ndewana yamen paɗe min ha campagne yonta paɗe min ha campagne yonta min gari min gadda kalis so min gari min gadda kalis min cooda on min cooda on gornon min goto noon min en certi en certi par ce que ɗe komin sodno ebo carte ɗe komin sonnoɓe ɗum noon ɓe gonduɗa ɓe aɗani ɓe ko mintaji ma o wi kono miltaji ɗi ganduɗa ɗe wondi ɗi ɗum programme uji fof oɗon ndin ɗin kala programme mo gummonɗa ko oɗon wondi minen waɗoɓe politique ɓe o ɗum noon minen waɗoɓe politique ɓe amin ceerde ɓeɗo yimɓe amin ceerde ɓeɗon yimɓe campagne yonti so tawi campagne yonti ene woodi mo ƴewata ene woodi mo ƴewata ƴeewa tan no mbadduɗa e muɗum ƴeewa tan no mbadduɗa e mum ha keeɓa kartal mum ha keeɓa kartal muɗum on certi on certi ene woodi woɓɓe ɓe ene woodi woɓɓe ɓe aɗandi ko yiɓɓe ma tan ɓe aɗani ɓe kadi jiɗma tan kono ɓen noon o wi ɓen noon ko nande programme Macky Sall ne arano gayde ko nde nande programme Macky Sall aranno gande ene arani ndaara yimɓe ene arani ƴeewa yimɓe minne kadi ƴewmi tan ko yimɓe ndendumi programme o wi kanko noon o yeehi ƴeewi tan ko yimɓe ɓe o rendi programme ɓe mbaɗa sikki no woodi wonɓe ɗo henna o yomi sikka mo woodi wonɓe ɗo henna jeehi coodoyi yimɓe jeehi coodi yimɓe yo ngar mbaɗa ɗumen jaɓɓade yo ngar mbaɗa ɗumen e keewal soɓe gayni ɓe gayni so tawi gasi tan gasi ɗum tagi enen o ɗum tagi enen en jii arnoɓe toon ɓe en jii arnoɓe toon ɓe hay goto hokka ko mbuɗ hay goto hokka ko mbuuɗu yimɓe fof kadi belti yimɓe fof ne belti e nder hen ɗum noon ko musidɗagal hakkude men en o ɗum noon ko yidde wonde hakkude men nde wonɗon ɗum noon minne kala programme mo dañmi o ɗum noon kala programme mo dañi walla ko dañmini e doolam kala ko dañi e doole makko alay sago o wi alay sago ndenden caɗele ɗe fof nden ɗon fof min ko noon liggorto o wi kanko ko noon liggorto ko noon kadi puɗɗiɗen guila premier kadi ko noon puɗɗirɗen guila premier kala ko keɓɗen kadi kala ko mbawɗen hebde walla kala ko jiɗɗen wadde kala ko jiɗɗen wadde taw enen fof joddoto taw ko enen fof joddoto fewjida fewjida mbiya ko ni jiɗɗen waɗede mbiyen ko ni jiɗirɗen ni jiɗirɗen waɗirde ko ni jiɗirɗen waɗirde kadi yimɓe meɗen fof o wi kadi yimɓe men fof kala mo ganduɗa ne foti wawde wonde kala mo ganduɗa ne foti wawde wonde to feccete to feccete to wawa feccede toon wawa feccede toon politique politique nene fof mon fof moni fof rewata koye gueɗal mum rewata koye gueɗal mum wona rewa hay goto woto rewe hay goto sa rewe gueɗal ma tan sa rewe gueɗal ma tan a yii hoorema a yii hoorema a yii teddugal ma a yii teddugal ma wona rewa hay goto woto rewa hay goto kono so wona ɗum ko o wi ko wona ɗum ko ko weltade tan ko weltade tan kadi o wi kadi arde tan hande jiidiren arde hande tan jiidiren gandodiren gandodiren mon fof yiya goɗɗo mon fof yiya goɗɗo mon fof faama goɗɗo moni fof faama goɗɗo mon fof tesko goɗɗo moni fof tesko goɗɗo tan addi min ɗo en ko ɗum tan addi min ɗo wona hay batte wona hay batte en calmini on o wi min calmini on min beltanima on min beltinima on on jarama caggal nde Ousmane Kane président mouvement rêve liɓi konngol koye on saaha ɓe gummi yettoyade toon to robine o waɗa to ɓe ƴeewa golle ɗe hono cifori ɓe kolliti tigui hay ɗon e hoore mum wonɗo ɓe jiiɗi robine o yo yetto Ousmane dottiɓe konngol yoɓe ƴeew no foti jarata ma waɗa hen fodde mum soko madina koolel yaranno ko yargo colel hande maɓe mbaɗ ƴoga jurto ɓe kolliti ɗam ɗo ndiyam ɗam Ousmane Kane addaniɓe wona tan wuppude e lotade haɓe ganni wadde hen hay ndemanteri beele wuuro ngo ene ɓamto
muttoɗen wona ɗum gonko bamton mbalo so ittinoɗo rewɓe ganda min rewɓe wona rewɓe nden ɗon jangde eyyi mo jarama on jaldina fof on calminama bisimilla min beltima Allah wajjam amin galle ko Allah ga to be ɗi joni min goy tan ɗo jamanu ana so e ari sel jey mawje ɗo kay so jamanu President, gorda.